kadi mi yahay. Hollan mo, hollan copain ma, ɓe tara si mi mara lan andi ko. Eh, Linda, mi hollete mo de. Sa jaɓi non a hollan lan mo, parce que si mi foti ɗo ko wara mo andi lan, mo andi lan. Ɗa andi gore jango be anda on ɗo. Abbo mi ndarta si mi yehi photo makko. Mais no ya andu de si mi hollima photo makko ara busanal mo de parce que ga. Eh, waddoy, eh, waddoy, billahi mo laba moƴƴa non ɗum ɗon. A waɗay doy ta bouge. On ɗon non no naɓi di fop mo mari moyen mo laba. Ɗum pawɗo. Ndaru. Kanko tigiri ni? Kadi ko goɗɗo gon mi hollata ma min e ma kanko. Ko copainjo ma marɗo buuɗi woni ko ɗo e naɓete Dubai. Ko wi naɓay lan Dubai. Mari buuɗi ha mayda. Billahi. Ay no min non ko ɓurtala welde mo woni romantique ha maayi. Billahi. Kono waɗi a sanji de. Non, ay fey. Kera jaloux. Non, mi ngal, mi jaloux sana. Fen mi jaloux sana. De mi anda parce que a sanji e ñeña vite fait. Mi ngal ɗum. Eyo. Ko ɗo goy mi fayta. Mi feyta kadi ko kanko tigi ni. A jalouse ka ko nder e bi e yeeso ma ngo sanji amen ko. Mi jalouse ma fiyo ndan no min ko copain jango ni ko ɗo naɓi lan Dubai. Fijani fof ko kanko waɗanta lan. Kono woni copain ma. Amin mi anda ko copain ma de. A duwaɗe ande parce que min ko ɗo copain jo a nafuɗo lan woni kanko waɗanta lan fijani fof ko kanko naɓi lan hay Dubai. Jooni no anda way suude copain jo ma nafuɗo ma. Min mi anda ko déjà anduɓe ɓe fof no andi min mi suuda. Gori jango min lan andi. Min lan wowe wonde ara an anda min luttuɓe fof no andi. Haray ko an tun woni anda de. Awa ko min woni a holla Allah. Ano an kadi a yewti Dubai min kadi a acca mi yewɗo Dubai. Ah. Yow no moƴƴi, yow no wawi yaade. Gori jango. Kono na ya seeti. Piiji ɗi fof ko tan. Ko feƴƴata. Mi mono, mi mono fiyondu ko min gollidiri on. Mi mono. Kono andi piiji ɗi fof Linda ko tan. Feƴƴe jooni. Mi innuma no mi monaki. A metti ko weli kon accu min kadi metti o ko weli kon. Kono ça temps passe. Linda. Hey, piiji ɗi fof ko tan. Feƴƴe heñeeji. Jooni no ɓa Allah waɗi an kadi a mettiki ko weli kon accu mi metti o ko weli kon. A faami? Aduna on ko ni. E muñondire. Muñondiren copain jo am, mi gorejo ma. Na mi ye drague. Min na mi ye drague mo, kanko drague. E muñondiri. E muñondiri ay sana ella. Merci beaucoup. Gore jango. Kon kon. Gore jango. Oya Aissatou, no wayi? Ko noon? No welde? No welde? Babe ma? Be jam, mi wala. Awa. Few. Ça va? En anduno yo go reni on ka nala ton to ha jon ɗa waali ay maaki. Non, min ko appel ma on mi habbi. Ah, mi aranima joni, prépare may. Ok, problème ala. Joni habbola, mi wayno babe nga, ɓayɗa andi ɓe ka. Ah, ne babe ɗo habbi ma, ɓe liroɓe ɗon. Baba en, senede ɗo. Eyi, lannogoy. Tawiɗo ɗo waali ka chambre. A jarama babe. A jarama. Ala ka. Jam tum. Ɓandu no hayti. Haytude Allah. Awa. Oɗo ko on boni? Ko gore jam ni babe, min mari réunion, ko ɗum noon o arani lan fiyo me yawɗo. Réunion? O na hande mi fuɗɗi yiwde oɗo. Ñande ɓe miɗo yiide mo ɗo e maranama porenjo rek. Itti modi ma accu ma ɗo. Mi yal nelal makko. Mi yaali fus e makko itto attu ma ɗo o wolaali o noddaali o defaali o ƴeewaali. Min aywata ko modi ma toon ara ɗo haynoɗa ko an ɗo. Mi jaɓantama ɗum. Ɓe baba en na haynagol, min ni on ko réunion. Wona haynagol. Wonuɗa ko modi ma aɗa naati réunion. Aɗa naati seere. Ii, de mo andi fi. Mo andi seere, a min na ko an ɗo. Tuma hewtoɗa tan o yaha seereji mon ni, min na ko an ɗo ɗum ɗo marsa. A yanande? Baba en ko réunion woni me yaade. Réunion mi defa ɗum. Yandi ko ɗum waɗi? Ila jomba? O, o. A jombaka ka? Yo, am, an ɓe jombaka ɓen. On no wondi seere. An kadi ko ɗaɓɓu groupe jombaɗo. Jombaɗo yoni ko place jombaɗo on ɗon. Mo jombaka on ko place ko mo jombaka on ɗon. Ɗanande? Miɗa anande ɗum non koy. Awa. Feɗo ko tufi kine makko e budde ɗum. Ndaari. Ndaari ko goɗɗo ɓilli mo ko conci. Ko conci ni. Hey, may ko maɓe. Yow. Jokkonda, jokko. Na ko boni men woni. Ko boni makko wona, jokkonda ɗum. Joni ka téléphone. Wala laabi jiyata dari. Ko nder suudu nder ka. Woyɗa ɓe woyi ɓe ɗaɓɓa ɗumen o. Ko ni ɓe ukkita yimɓe ɓe ha ɓe perda modi ɓe maɓɓe ɓe daro e ɗum annago. Kono Allah ha tawta lam ɗo sallaje. Ɗum waɗi? Hi? Waɗi. Bi taw. Mi ƴettanama suudu. Na ƴetta ma suudu ka. Si mi faalama e yiide, mi yahata toon mi yiide. Ah, ɗa anndi toon no yehe ne? Lam anndi, mi anndi toon. Combien de jours no a yaali toon? Mais ça y est, mi yaali toon, y a la cause. Cause on? Est-ce que tu m'as appelé, a noddi lam? Si miɗa anndi, si ɗa arde ka nodde la, min ka si la to mi noddete. Ah, numéro on, pourquoi tu n'as pas appelé? Bama. Bama. Fi on ta noddaali lam. Bama, innu he. La nande. Ɗa anndi lam feeti kono mi wegere naaki. Ɗa anndi lam feeti kono mi wegere naaki. Ɗa anndi min a wata lam jiibude Conakry ɗo haylita la wo sikke. Sikka nandi min ko min jiwɓe ɓe sikkuɗa ɗon taw. Ko ɗum falɗa toon? Jooni combien de jours a tippaali toon? Honto dépense ji anndi woni? Ka ko ndu suudu ma mi ñaamata? Ne, dépense ji anndi a wallinaali ɗi. Si mi noddima téléphone ala décroche ɗe jooɗi ka appartement ma ɗo, ɗa comporte, tu te prends comme un héros. A sikkude an ko a hombo? He, hannde kadi mi ronki. Sottu wallina dépense ji anndi, waɗa ko duwaɗa wadde ko mami mawma pawle an ɗe mi ara hoɗen. Parce que ko an itti lan kam mi wi toon. Ɗanina mi yani hoore an. Hoore an kam wonde ko an addi lan. Donc parce que ɓayno addi lan, a ƴetta responsabilité ji anndi fof ɗum. Ya même pas midi à 14 heures. Ala ɗo la ƴetta responsabilité ɗum kam. Donc ko no ngaccitanɗa? Landu lam. Fiw. Ta aru brutalement mi umpaka ɗum, mi umpaka ɗum bama. Non, non, non. Eh, ko suttina accina addi haala. Non, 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 non. Nani dura. Nani andi ndirɗen. Ko ɗum waɗanalma. Si goɗɗum waɗi lando kaalijo, ko ɗum waɗi ɗum ɗo jooni, ɗum ɗo ala waɗde. Ko yawre. Mi explique ma. Ko yawre. Mi argol ɗo, ɗa moni wa si c'est là comme ça. Mi wonaaki, mi haalane woni goonga kan. Mi haalane si ɗum ɗo gasta moɓa mi ara mi wone. Ko dépense ini falla si dépense ji an, et puis kadi yaha kadi toon. Ɓayna fii si wonde makko min ƴettirana ɗum suudu ko potowa. Ni kam mon ɗo, mi wona tranquille. Piiji boni ka hoore an ɗo. Mais sa, min ko kala ko a waɗira doy, welata lan quoi. Min ɗo no fotana lan, no wontiri A faami? Wattun dépense ji an. Dépense ji ɗi min mi jonnete boy. Non. Ya waɗa retrait. Dépense ji ɗi mi cikiɗe mi yaha yewte moƴƴa. Parce que hannde, si tawno estiraaɓe an ɗo ma bappiraaɓe ma. Ɗa anndu noon koy kadi Non, non, non. jombude ma jombi si kedi A faami? Ɗum no fotana lan, mi loppaaka e ɗum. Ella la. Ah, ça va, alhamdulillah. Ouais, lanka suudu. Ah bon? Ah, ça va. Ah, ça va. Ok, ok. Eh, la, jooni si mi iwoy ga mi anndinte, ok? Merci beaucoup. Kono way? Merci la. Ko ngiami ronki. Ah bon? Ça va? Ça va, ala e jam. Alhamdulillah. Kere o gardien jo mo ngan jooni o anndala ñande ɓe moƴna ɗum. Anndi ko sariyaaji ɗin noon, mais haalni mo kala e rewɓe ɗon, ma noon da sinata. Kono haalnay mo fiyam. Eh, ñande ɓe yargol ɗo noddugol téléphone a ronka ɗum. Bon, bon, ça va bien? Ça va. Tu vas bien? Ça va. Ah, kano ɗa laba, wandi mi yalnari maaki. Ah bon? Ouais. Merci beaucoup. Voilà. On noon jooni. A faala e yawta o liye ñaamen ka ou bien on reste aujourd'hui? Quand même, min ni miɗa yaltu. Miɗa yaltu? Miɗa yaltu. Ah bon? Y a pas de problème. Min tigi mi yiɗa lieu public ni parce que andi jama on. Bonɓe ɓe no ɗuuɗi kay. Waaw. Quand même, Hannde sa hewti niveau ji gon toon, de rester à la maison, ko ɗum ɓuri quoi. Quand même, yaltugol nder galle. Y a pas de problème, haray min kadi, bon. Kala ko faala, consommation ɗo, boisson, tout, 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 no woni ɗo. May ɗo, may kala suudu quoi. May. Darta, naata, darta. Bon, waɗa ɗum, ndaare résumé on. Ndaare résumé on. Yaltu yeeso an woni.